assalamu alaikum bandiraɓe halpular on calminama way ko woni kadi ono fo on calminama siwtinam indema Abdoulaye Anne holko addunma ɗo gardi mon ɗo hande mbaɗa haalde mon ko kewi kala mon joguiɗo kalis yo ara waɗa investir ɗiɗo série ji pour holɗum théâtre yu pulaar ni wonta yeɓere télé yonti hankadi ne gila théâtre fuɗɗi nder sénégal hande en mera théâtre pulaar en dogoye télé meeɗa wadde ala télé sénégal dogo e théâtre pulaar ɗum noon ko gacce mawɗe wonande leñol ngol gacce yimɓe foof ɗum no hersini ɗum kayen kersini ha maayi téléfilm uji ɗi jalta tan koye scène uji youtube ha mande scène uji youtube tan ha joni ko hen gonɗen donc y a probléme holko woni probléme o probléme aji no kewi caɗele ɗe ne mbawni leydi c'est quoi le problème émission ngaji men ngala sponsor uji hay émission amen goto ala sponsor kala seede moƴƴa série ji men ngala sponsor uji holko saabi ɗumen alɗuɓɓe kamɓe mbaɗi ɗum ɗum kay wadde ko leñol ngol waɗi ɗum leñol ngol no yurmini entreprise aji société ji eɗen jogui boutique aji eɗen jogui directeur société eɗen jogui est ce que pulako eɗen jogui foof galle joɗi ko enen jogui oto joɗi enen jogui eɗen jogui foof koɗen ngala walla malheureusement ƴewno foti joguiɗen milliardaire uji hay a wayno leydi hono foti joguiɗen directeur uji entreprise ha wayno leydi gasata ƴewno foti joguiɗen ministre uji fof ko fulɓe eɗen jogui wawɓe wadde mais noon leñol ngol wonno ɗo tan ko ɗon woni ko tagi ɗum émission ngaji ɗi ngala sponsor ɗum ko gacce ɗum ɗo mboɗo sikki yontaɓe leñol ngol no poti ɗum darde on ko ganduɗa yoɗani fewani eyyi mon yontaɓe holto gonɗon oɗon keeɗi amen kamɓe foof ko o walla ko o min ganda ala o e o oɗon jeeyi gone saaluji mon oɗon jeeɓa amen kamɓe koyeje mabɓe mawɗe yoɓe mballu leñol ngol série ji men ɗi il faut ɓe mbaɗa ɗum sponsorisé ɓe dokka ɗi doole c'est quelque chose de très important kala émission noon mo mbaɗɗa sentir waɗ ɗum sponsorisé par ce que sa waɗi sponsorisé émission ko hunde wande fayida waɗanma publicité ɗum ɗo woyi weltini ɗum ene moƴƴi eɗen cohli sponsor cakkude ñigalata defa o ɗum ɗoftate jewte men wadde noon kamɓe yontaɓe leñol ngol yoɓe tinno kamɓe ne yoɓe jeccitu koɓe mbaɗata e jolfuɓe koɓe mbaɗa ɗum e haalpulaar te ɓen jiyata hande no dokka woɓɓe ko gasata no mbaɗa jawɗele mumen banggue goɗɗo min keko ɗum hayi ɓe woni ɓoccon teddati ko ƴettuɗa foof nawana jambureɓe ayi kuɗaɗo kaɗa leñol ma ha laaɓa tottoya woɓɓe ɗum ko neɗɗo cellude warani ɗum ɗum ko bemdam walla kaɗa leñol ma goppa leñol no ngaaɓi hunde han ɗum te so tawi ko fate batte pulaar ɓe mbawa hen 1 franc aɗani wonko ganduɗa no hersini seeɗa kamɓe ɓe ngala ɗe ɗon gacce mi wima ɓe gona yimɓe accanam ɓe